Kikiɗe alan keŋen ko foti yimɓe 1000 kawruno e plage Bondi e ley Sydney e fijoji kaɓɓoɗiɗi e julde alhudi en Hanouka. E on wakkati worɓe ɗiɗon puɗɗi waɗude piyan e fewde e jama o. Ñakata yimɓe 15 no waraɓe e ko ɓuri 40 woɓɓe barmuɓe. E wi police en leydi ndi, gorko goto mo duuɓi 50 e ɓiyum gorko mo duuɓi 24 caabingo wargo. E notagol police en, babbiraɗo o warama e pellanɗe ɗe. Ɓiɗɗo o noon barmi nangira jungo. E o saaha omo woni e sawrede e ley suudu sawrirdu, jon noon e kaybo police en. Donald Trump, hoorejo Amérique, holli mette mum e ngo wargo. Ngo mo noddiri wargo fewde alhudi en. Ursula von der Leyen, ardiɗo goomu Europe, andini Europe ana feccodiri e Australie e kala alhudi en addunaru ndu nde sunare. E wi hoorejo Israel, Isaac Herzog, ngo yo wargo sirwinigo waɗago fewde alhudi en. Benjamin Netanyahu, hoorejo gouvernement Israel e banggal muɗum, andini ɗi wargoji fewde alhudi en laatigi yillo, so ni ardiɓe leyɗe ɗe daraki.